assalamu aleykum yeeɗiyankoɓe Fini TV on calminama on juurama on bismama yewtere moon dawrugol tonggode jeeneɓire ɗo e ayaw habrede Fini TV hande koɗo meɗen ko monsieur Elhadji Amadou Timbo ko natif mbo Koɓɓil ko responsable politique e nder commune mo Dabia ko cadre de la formation publique et planificateur ko double en formation manam jogui heblo to banggue cellal to banggue finance administration hani et gestion publique kono kadi homo gollo toon to sare jokkodiral ɓe ganduɗa ko tambiɓe gueɗe ko wiyete couverture maladie universelle toon to jawgal kalfinagal gueɗe cellal ɓalli leydi men Sénégal kanko kadi ko conseil spécial toon to ganduɗa secrétaire général du gouvernement ko kanko woni ganduɗa ko koɗo men hannde en même temps ko politique premier responsable e nder commune mo Dabia ko activité ko keptinade to banggue ha joni activité sociale e ko wayi nden gueɗe culturel et sportif kanko woni koɗo men e nder ndeɗo yewtere hannde ɓe ne jokkude yewtere nde e dokka ɗum kanko Amadou Elhadji Amadou Timbo salminiray libiyankoɓe aya Fini TV Amadou min calmini e kay bari a jarama ko adi fo ko salminde on e wadde on remercier mais remerciement noon ko guila e mawɓe galle o ha onon jaydiyankoɓe wonɓe ɗo henne mboɗe salmina aussi hettotoɓe men e wawɓe heɗoyade foof calminama eɗen calmina mawɗo leydi ndi ko on ponnoɗen adorade eɗen calmina dendagal Sénégal dendagal Fuutankoɓe ko beelamo mawɗo hannde wonde ɗo henne huccidde moɗon wawde yewtude dawrugol e nder mo commune mo Dabia. Merci beaucoup Elhadji Amadou Timbo minen ko weltare kala saaha jaɓɓade hono monen ha tengti e wadde mi remercier temps mo goppuɗa gam wawde nottade invitation mo Fini TV tengti yewtere men dawrugol ka candidat e nder commune mo Dabia hay so tawi won candidat ji goɗɗi ndewi ɗo won candidat ji goɗɗi ene jokki ha joni wadde toon déclaré anne haɗa jeeya e mabɓe déjà hol manam envie walla hol pellitere ngal joguiɗa ha yitte jeede ɗiɗo sumgoji e nder mairie ndi Dabia. Eyyi bari a jarama min de politique avant 2008 wonano ko am dillannomi koye activité ji développement kala ko fate développement kala ko fate pelle ɓamtare ko ɗum umminno kam Allah waɗi kisa min potte président de la république 2008 nde o dañi caɗele seeɗa kanko e mawɗo leydi nden e Allah waɗi laabi amen potti o wi omo yiɗi wallede min nene kadi taw ene tawi mboɗo yiɗi walludemo ɗum tagui a wi ɗo ene joni komi premier responsable de la commune Dabia parti o ko min wambi ɗum nayi ɗum toon woni APR nden ko dekkal ngor wiyatno haade mo wontude APR Allah waɗi kisa commune Dabia guure 16 ɗe foof min jeehi hen guure 16 ɗe foof min gaddi parti o Allah yam wasde huccude e gueɗe yidde ardade commune nden kam ko communauté rurale en 2009 gaccinmi woɗɓe wonɓe ɗon goni candidat en 2014 hewɓe ni ene hawa ɗumen pourquoi mi wonani conseiller en tant que premier responsable ɗonne kadi nde poɗodiral waɗi seeɗa nde min jolbinmi junngo par ce que gardinmi tan ko développement Allah waɗi noon 2014 faade joni population o guila e diaspora ha sukaɓe rewɓe kamɓe fof ɓe kolliti ɓe mbaɗi sollicité eɓe jiiɗi mi jeeye e ɗiɗo sumboji ɗum tagui noon neɗɗo wawa yaade gaga bandiraɓe mum wawa yaade gaga commune mum te kadi ka acteur politique ɗum tagui nde ɓe mbaɗi kam proposé nde eɓe jiiɗi min nene mi mbimiɓe komi nani on mi jaaɓi komi candidat à la candidature pour la commune de Dabia. D'accord. Hol heewi ɗo candidat ji mbaɗata déclaré koye mumen tawde taw won candidat ji goɗɗi ene jokki kañumen wadde déclaré kono kadi taw maire o nan ɗon jomumen mbaɗa proposé plan par rapport ɓe maintenant so ɓeɓe ganduɗa ko votaji ɗi ɓe mbaɗa évalué
différents plans ɗi ganduɗa candidat ji ha mairie maire gonɗo no ene mbaɗi ɗum ɓe ƴeewa ɓe ganduɗa o plan muɗum o to banggue développement sanitaire économique social ene waɗi ɓe ene nangi hakkille mabɓe hol plan hannde mo joguiɗa walla hol projet ji mo joguiɗa ganduɗa sa janggo e jaam so Allah ardini mairie ndi Daabiya haɗa yiɗi ɗum adde nder commune he. A jarama no feewi par ce que aussi ko question mbaɗɗa posé o c'est une question très importante ene waɗi important ha ɗon wawi hadde mboɗi wasi o kadi dendagal commune aji Sénégal walla spécifiquement commune mo Daabiya nde yimɓeɓe sene cuuɓo yo cuuɓo e golle yo cuuɓo neɗɗo e banggue programme ene gasat taw yimɓe wonɓe toon ɓe fof ko jibinande commune o wonɓe toon ɓe fof wonko jiiɗi addude e nder commune o kono noon so yimɓe ne cuuɓo yo jurnitu par ce que hoto yimɓe mbi politique minen min gondaka politique walla min mbatta politique par ce que politique dawo guese ne wakko jalo mum ne fayi guese o ne waɗa politique par ce que won décision ngaji ƴetteteɗi e nder politique kanko demowo o tinat ɗum kanko gaynako o tinat ɗum kanko ceernajo o tinat ɗum politique bonani ko yimɓeɓe mataw bonnata ɗum kono politique bonani par ce que politique koye nder koye gurnam meɗen holno mbawɗen ƴellitirde diwan meɗen l'art de gérer la cité sen ƴeewi kadi commune ala ko firti sona wadde conception fewjude wadde programme eɓɓude e wadde mise en œuvre woni daranade activité ji ko fate 9 domaines de compétence mo laamu waɗi transféré commune aji laamu ene yaaji kanko président de la république kanko tambi leydi ndi ko fate sécurité ko fate développement ko fate cellal ɓalli ko fate secteur aji ɗi fof ɗin secteur aji fof noon mawɗo leydi ndi wawa rondade fof ɗum tagui ɓe guitti hen fannuji jeenayyi ɓe mbi ɗiɗo fannuji jeenayyi commune o yo suuɓo gardiɗo ɗumen wawa toppitade ɗum nde laamu ngu totti ɗum commune aji ɗi noon ƴetti kadi ko wiyete ressource jawdi ene rewna e dotation ko wiyete fonds dotation ko rewna hen bene ene yetto population aji a lamdima kam programme ko ɗum woni le plus important min programme am mbaɗmi ɗum basé ko eko laamu ngu totti ko wiyete compétence uji transféré sa waɗama transféré hunde noon ko an jeeyi ko an foti daranade ɗum donc min programme am surtout koye 3 axes yimɓe mbawmi nawde ɗum axe gadano alay saago sa yiiɗi fewnude hunde ƴewata d' abord ko gonka yimɓe ka ƴewata kala ko fate sen mbaɗi ɗum adossé e PSE capital humain o noon ko hoɗɓe ɗon ɓe ko jangde mumen ko cellal mumen ko kala ko fate ko ɓeydata neɗɗo o ko ɗum woni premier axe meɗen axe goɗɗo min goni koye commune mo ganduɗa jiimi koye maayo hen banggue goto ni ko Dane Maayo somi ƴetti Gurel Umarli sa darima ɗon ko ni coynirtuɗa ka hay commune o ene waɗi guure 6 Dane Maayo guure 6 ɗe fof leeli koye lappol maayo guure 6 ɗe fof leydi wandi fayida nan ɗon par ce que leydi waalo sen ƴetti eɗen jogui guure 6 banggue jeeri donc ɗum noon sa rendini ko nokku o jogui e leydi ko nokku o jogui e ndiyam ko nokku o jogui e banggue jawdi daridi donc ko nokku o jogui e ko wiyete kaaƴe koye ɗum tumnimi pour deuxième point o wadde booster le développement ɗum noon sa waɗi ɗum ha gayni alay saago ƴeewa ko wiyete cadre de vie et nouvelle technologie cadre de vie et nouvelle technologie woni gonka yimɓe ka ƴewde fewnidde ɗum ça veut dire joni ko sa ƴeewi e nder 9 domaine de compétence ene jogui ko wiyete habitat et urbanisme
sen ƴeewi commune aji men ɗi surtout commune amen o yeeso ngo waylaki gila nden ha joni te ɗum koye maire jeeya wawde waylude jeese guure men jeese guure men noon sa ɗiɗi waylude ɗum alay saago nanna hen urbanisme nanna hen aménagement taw hankkadi ni ɗum fof noon koye dow communication moƴƴo koye dow kaldigal koye dow wadde fédéré kala compétence to wawi wonde e nder commune o wona tan politique aji ɗi tan par ce que wonɓe ganduɗa ɓeɗo ko jibinande diwan o mbaɗani politique kono ene jogui des compétences techniques ɗi ganduɗa emin mbawi hutorade pour vraiment wadde dérouler notre programme o noon o diwi duuɓi 5 kono noon sikki ala plan gadano koye duuɓi 5 o eɓɓa ɗum tagui sa yi ko adi e 9 domaine de compétence domaine gadano ko leydi hande leydi ko caɗele mawɗe e nder diwan amen o e diwanuji kewɗi par ce que leydi ko tarini ndi hande wonɓe ganduɗa programme uji saɗa ƴellita leydi aɗa ƴellita diwan alay saago ƴetta des partenaires alay saago programme uji gara kono noon hande no yarete ni e banggue leyɗele meɗen ko caɗele par ce que enen eɗen jogui fina tawa eɗen jogui réalité ji meɗen ɗi ganduɗa ɗiɗo a tawri bamma tawri bamum so tawi ni ko intérêt général ne ara alay saago yimɓe nodduma kalda e ma ko yimɓe ɓe jeeyi ko min de alaji cimbu mi ɗaldat ɗum yimɓe ɓe so wona ko ɓeydanmi ɗumen ala ko gussinanmi ɗumen a haali haala leyɗele mata wonno leyɗele ɗe peccora toon walla gollira toon taw ko fewanima walla fewani ɓesgu daabi e naaɓe eyyi ɓesgu daabi e naaɓe on nani haala zig bosoya addi cariɓe ne mbaɗi collectif pour la défense des intérêts du bosoya ɗum koye banggue leyɗele programme 700 milliards wiyama addama mais ɗum holto watte koye leydi watte koye ndiyam mais ɗum fof e wade noon population o ene woya nawraka hen ko wona ɗum ko ɓoyani on nani yimɓe ene duka bone leyɗele ƴetti won ardiɓe ƴetti leyɗele wona jeeygu ƴetti ɗum batti ɗum e koye mumen walla batti ɗum e des projets personnels mo ganduɗa population o yadani ko projet mabɓe personnel ɓe mbaɗi walla ɓe mbaɗani kono population weltaki noon minen noon programme amen wona l'accaparement des terres en jii maire uji hay kowona komin daabi ko hewɓe e ardiɓe so gari han ko business gardirta tan kene mbaɗa accaparé terre uji ɗi leyɗele ɗe ɗum noon c'est vrai koye domaine transféré kono noon an sa tottama en tant que maire ndiɗo jimadi ko an jiimi hen firtani ko an jeeyi population o kañum jeeyi kala kaɗa waɗa ɗon e dow welede population foti wonde kala kaɗa waɗa ɗon koye dow laaɓal e dow transparence foti yaade donc ɗum ma en deglu ɗum so Allah jaaɓi no hannirta ni ko wona ɗum ko eɗen jogui par exemple ko wiyete environnement e ressources naturelles ɗi ganduɗa wonɓe ɗon ɗe gueɗe gubbiɗe e leydi e commune ene wiye commune aji meɗen ngala kalis kono wona kalis ko neɗɗo o waɗata créé no kalis dañira leyɗele ene goodi kaaƴe ene goodi goɗɗum e goɗɗum nanɗon donc alay saago ɗum waɗe géré no fewi enen jogui programme uji kuccuɗi hen kadi alay saago a woni nokku mo ganduɗa ene waɗa ndiyam ene jogui ndiyam alay saago ƴeewa un cadre de vie woni des espaces mo ganduɗa ene mbaɗe aménagé emin jii sukaɓe guure ɗe les ASC ne mbaɗa lorgoji leɗɗe ne mbaɗa ɗum ɗo ɗum noon alay saago mbaɗa ɗum développé mbaɗaɓe appuyé on banggue bene wuuro foof ene jogo espace mum faire ko waɗete à l'échelle du pays ko mawɗo leydi ko waɗata dow ko ɗum jippinten e nder diwanuji meɗen mbaɗen wuuro fof yiya hen hoore mum ko wona ɗum ko santé et action sociale ɗon kadi c'est vrai dotation ji ne gara ene rewni ene soode leɗɗe kono gaga ko laamu ngu waɗani en addani en dispensaire uji en mbaɗi case de santé ji ambulance uji laamu totti en ari ko heddi ko an commune a ƴeewat holno ɓeydirɗa
ɗin infrastructure uji par ce que gure ɗe ene goɗɗodiri sa ƴetti Saare Liw woni ko dow jeeri Saare Liw e dow godron ɗo woni poste santé gonɗo Koɓɓillo o ɓuri une vingtaine de kilomètres te koye dow jeeri koye rangrang sa ƴetti Dane Maayo poste nan toon to jongtoto nan to Silla jongto mais ɗum fof so tawi neɗɗo wine ummo par exemple Sinthiou Diamnior walla ne ummo nokkuji goɗɗi donc aɗa andi caɗele kewɗe ne goodi alay sago banggue santé o programme uji ɗi goodi ɓeydonoji en accès e cellal ngal par ce que kala ko mbawɗa wadde ɗon aussi e safrorde so yimɓe ngalano cafrori waɗat caɗele d'accord a haali haala safar a haali haala ɓamtare mais également to banggue jangde beele on jogui toon programme peut être eɗen keewi yiide lycée wona ɗo e nder département walla nder région fof taw élevage ɗi sin nder commune fof so paris so école udditi toon mbaɗa migré beele nder commune moɗon collège nani hen walla lycée nani hen walla so allah ni aɗa jogui oɗon jogui hen fandare addude quelques changements côté éducation a jarama no fewi par ce que somi umminoma santé ko éducation paami éducation no mbiɗa ni eɗen jetta vraiment fedde Dane Maayo o Boso en mbiyeten Gatamare eɗen jetta kadi gartiɗo makko hono Ibrahima Ndiaye par ce que hikka e nder Dane Maayo to lycée dañama e Sinthiou Diamnior ɗon lycée noon conception muɗum eno fewjira ko ɓiɓɓe diwan Dane Maayo ko ɓen mbaɗi ha projet o ari kadi eɗen jetta kadi banggue kadi dendagal gure Koɓɓillo e Dabiya kamɓene e nder peeje mabɓe hikka ɓe gudditanama classe uji seconde donc ɗum noon ɗum kadi nana waɗa hakkude Koɓɓillo e Dabiya donc ɗum ɗo fof ko oɗo saaha daña te kadi ko population ƴettuno kono alay saago junggo commune naata hen par ce que somi ƴetti exemple mo commune mo lycée gonɗo Koɓɓillo Dabiya Koɓɓillo ko gure tati gure nayyi ɗe ndenti ɓiɓɓe leydi wonɓe diaspora wonɓe ɗo e Dakar e wonɓe Fouta ndendi mbaɗi kalisaji mumen mayi toon classe uji ɗi joofani c'est vrai ene wiye lycée walla ɗum ɗo wona e compétence mairie han jeeya kono sa wonama jibinande wuuro jibinande nokku so tawi projet ji mbaɗi ɗi gaari alay saago junggo ma yaa hen alay saago peeje ma jaa hen aɗa jogui légitimité aɗa jogui par exemple encore respectabilité mo ganduɗa laamu ngu tottima ɗum donc alay saago an jaaha jiiloyɗa des partenaire bene lycée o ne daña no jokkira bene lycée ji ne jokka bene jangde sukaɓeɓe ene rewa lawol hatta noon e banggue lycée alay saago équipement ji ɗi jeeya hen no hannirta ni d' accord to banggue partenaire uji ma en jaro hen to banggue haji infrastructure koye Dane Maayo gonɗon par ce que plus de 3 ou 4 fois woni république Dane Maayo encore beele on ngala ɗen ɗon caɗele ganduɗa hannde to banggue infrastructure ardiɓe toon walla arduno wonɓe toon hannde ɓe koɓe mbaɗani walla caɗele ganduɗa janggo jaam so on garoyi ɗon mbawa ɗum réflexion to banggue ɓe wonɓe ɓe ganduɗa population to banggue infrastructure par ce que minen ko commune mo ganduɗa ko en deux ɗum ɗo ko jeeri e waalo e Dane Maayo infrastructure uji wonko waɗa wonko président de la république waɗi wonko waɗano kono wonko manki sen ƴeewi la mobilité intervillageoise hande par exemple commune sa ummima jeeri a ummima Dabiya Odeji aɗa yiiɗi yaade Sinthiou Diamnior woni Sinthiou Diamnior koye nder commune mo Dabiya jeeya a ɓennat commune mo Thilogne ɓenna commune des Agnam ɓenna commune Horefonde tourna nde natta e nder commune Dabiya ɗum c'est un problème alors que eɗen mbawi avec le partenariat avec projet ji mo ganduɗa avec les programmes mo état Sénégal waɗi ɗo ko wayno PUDC ko wayno FHECT ko wayno programme uji goɗɗi no goodi ɗi ganduɗa ɗiɗo walla ni caggal leydi yimɓe ƴeewde partenaire eɗen gandi eɗen mbawi wadde relier tan directement gure ɗeɗo tan directement faya Dane Maayo taw ko maayo nan ɗon maayo wongo ɗon ngo juutade no fewi yimɓe ƴeewa hay sinno ko pont kadi sa ƴeewi hay sinno ñanden nde toɓoji ɗi keewi nde hakkude gudduɗo jooɓɓe e gudduɗo ndiyeɓɓe
caangol tohosol nan ɗon rewi so tawi par exemple ɗum toɓo fuɗɗima tan c'est inaccessible won pont wiyani waɗe ɗon kono pont o rewan lawol kono ɗum fof koye projet ji men jeeya bene guure ɗe ene mbawa jokkodirde APR so haalan so tawi en tummi présentation ka premier responsable nder commune mo Daabe ko an toon APR nde laamu ngu walla nde sugugoji mbaɗa toon gon toon maire hannde o mais somi welama wiya ko onon jaggani ɗum donc hannde sa wiyami wat évaluer bilan muɗum pour ganduɗa ko population fanno e muɗum ko walla fandode muɗum ko onon ardiɓe ɗum ɓe hannde kon jiyani on holko mbiyata eyyi ɗon de ma jafoɗami no fewi kono min mi yiiɗa wadde bilan mo ganduɗa oɗo ala ko toon paami ɓurami softude ko e haalde programme bilan population o yii duuɓi jeeɗiɗi 2014 et 2021 ko manda e feccere ko manda e feccere presque par ce que fon manda e duuɓi ɗiɗi population mo commune mo Daabiye yoɓe ƴeew commune o 2014 et commune o 2021 ɗum kam kamɓe gandi min gaddumi ko programme komi jibinande commune o eɓe gandimi mboɗe andi ɓe gaddanmiɓe ko programme on programme wona promesse politicien tan wiɗɗo e hannde ko ɗum jinmi so janggo so ari ma waɗ janggo jomum ara tan yejjita ala ay so yimɓe neɗɗo wine waɗa promesse électoral tan ko promesse mo ganduɗa ko irréalisable walla fantaisiste min wona mboɗe ara mboɗe wayla commune mo Daabiye ko mboɗe ara eɗen liggodo bene commune de Daabiye ene yaa e développement donc ene serti won garowo tan wiya mami waɗa noon mami waɗa noon mami waɗa noon commune Daabiye o noon so Allah jaaɓi so Allah hokki en jooɗima kala compétence ma en noddu ɗum eɗen jogui un programme o nani ngale golloɗen kala joguiɗo miijo moƴƴo hay kamɓe ɓe ganduɗa ɓe tawɗen ɗo ɓe walla wiyoɓe gona hen ɓe hay kamɓe soron pas écarté maire ardi wona toon ha wonata toon wonata ga wat toon adjoint mum walla neɗɗo mum tan on ganduɗa kañum wiya ɗum kono ɗum koni mais an hol pellital ma sa laamima maire ni janggo ko woni toon walla wonde ga donc taw walla mbiya wonde ga aussi hatta golle wadde no jiɗirani eyyi ɗum joni yimɓe ne kewi wiide maire jooɗaki walla maire ɗum ɗo kono maire yo Allah dandu en kadi tan e maire jooɗiɗo gueɗe ɗe wona toon gasata gueɗe ɗe wona toon gasata kono population maɗa minen tomin goni ɗo hay responsabilité politique goto à la base min ngala kono guure ɗe min mbawa wayrude ɗum lebbi ɗiɗi wawa wonde d'accord candidat ji nan toon hayso wona actuel maire won candidat ji goɗɗi nan toon beele an e fandare ma a yiiɗa ɓe gara ɓe mbawa golladade gam yidde hebtanade yimɓe sumgoji tan hayso est ce que ma ta ɗamini nandiral hakkude ma e mabɓe walla waɗi erago faade mabɓe yo gar bon mi waɗi erago won mo ganduɗa mi haalde mum won mo ganduɗa mi ƴeewi jokkodirde muɗum yimɓam kalde muɗum pour min mbawa joggodade kono aɗa andi politique a wawa hadde hay goto ambition muɗum mon fof ne jogui ambition kono ko ɓuuri moƴƴude taade en jii wonko manki garen ndenten jewten mbawen ittude ko ngakki ko gadden ko ganduɗa ene ɓamta diwan o ko ɗum woni lawol kadi damam kadi guddaki hande komi bertude junggo mboɗo faadi kala mo jiimi encore mboɗo andi wonko ɓeydata e commune o mi ɓornoto paɗa mi yaye muɗum e conseil des ministres une dernière question tan conseil des ministres hanki hooreji ndi Macky Sall o hapri wondene e lande APR aɗen gandi souvent kandi yeɗɗo nder wuuro woto plus de 4 ou 5 personnes taw fof ko APR te ɗaminaka ma yaltin liste uji ɓe ganduɗa ɓeɗo toɗɗi jogoriyade sumgoji beele an cikkuɗa on ɗon kanko a ɗaminaki wondene so a suuɓima gonɗo toon actuel maire ɗum addanta ɗum caɗele est ce que so suuɓi on kadi yo artu beele an tiiɗo ka waɗa mifnir candidature ma ɗan walla a waɗat recce a jarama c'est une question aussi pertinente mawɗo leydi o omo andi min emin gandimo no fewi kadi komi APR à 100%, mais à la partie goɗɗo ko min wadde milité kona APR mawɗo leydi o alay sago o suuɓo
kono so suɓima alay sago haalde yimɓe ɓe min kadi mboɗo andi ancienneté am e nder parti gollanademi parti o mboɗo andi kadi diwan o yiɗandemi wawde ligganade ɓe mi sikku choix o fotani woɗɗude ko so tawi kadi wonno way par ce que ɗum question ma o wi so tawi par exemple mi suɓaka komi APR najo kono noon décision o wona min ƴetti oɗo décision c'est au niveau de la base mi population am par ce que sa wi ka responsable neɗɗo a wawa wadde hoorema responsable wanma responsable tan ko population o noon so waɗima responsable alay saago konngol ngol koye mumen wottoto koɓe mbaɗi décidé fof ko ɗum mbaɗa rapidement par ce que waktu men nde gasi ñandira waɗi hen tourné plus de 2 fois holno jiiruɗa on ɗon tourné mbiɗa jogui hen hoolare faade ɓesgu e sa jogui message faade mabɓe ɓesguji ɗi on tourné ko wadde remercier d' abord les populations e jaɓɓugal mabɓe e engouement mabɓe faade am kadi mi yi caɗele ɗe fof guilay ndiyam ha e courant ha e gueɗe ɗe fof jiyama ha e cellal ɓalli ko caɗele mi faami yimɓeɓe ko jiiɗi ko donc wideɓe tan toɓe jagguiɗo ko ɗon te kadi so Allah jaaɓi mamin mbaw yettade tomin jaɗi yettade ɗo ensemble kono yoɓe gandu oɗo woote ko woote meɗen enen kamɓe jeeyi goɗɗo jeeya nden liste ƴettete population o yiɗa oɗo conseiller ji ƴetta gotan goɗɗo joni ko onon cuɓanto koye mon ko suffrage direct kala gonɗo ɗo gande ko onon mbaɗi ɗum ɗo kala gonɗo ɗo gande ko onon mbaɗi ɗum ɗo oɗon jogui responsabilité mum timmuɗo so tawi on jii ene feewi ɗum ko onon ƴewata so tawi on jii noon wonko manki oɗon jogui ko cohluɗon goɗɗum kadi ko onon mbawi suɓanade koye men sport banggue sport sukaɓe haɗa ka karalla hen walla heewi wadde hen balle ma hol promesse mbaɗantaɓe manam ɓesgu commune Dabiye to banggue sport sukaɓe tillo e banggue commune mo Dabiye sen ƴeewi sport loisir ko compétence transféré jeeya e ɗum kadi won terrain ji puɗɗiɗi ma heede c'est vrai ma goɗɗum mahe ko wona ɗum ko les activités sportives et culturelles ma laamu ngu mamin mbaɗi hen subventionné ha ɗon wawi hadde ma ƴeewe des partenaires ha waɗa vraiment rehaussé e coupe du maire batteɗo ha waɗa rehaussé kadi participation mairie o ha wawa yettoyade e phase uji national mo ganduɗa min meeɗa yetta toon min jetti ko phase uji régional. Merci beaucoup. Donc kono men ko Natif Mbo Pobil ko responsable politique de la commune de Dabiye ko cadre de la fonction publique planificateur groupe de formation en santé et en finance administration et gestion publique o golli toon to jarol kalfinangal e gueɗe cellal ɓale ko wayno couverture maladie universelle ha e ko way noon kono kadi hande ko conseiller spécial au secrétaire général du gouvernement ko politique premier responsable APR nder commune mo Dabiye ko candidat à la mairie de Dabiye ɗum noon min mbima bonne chance ha gongol ko message tan joguimi faade ɓesgu Sénégal foof e kuuɓal ko yidde wiɗe tan koye sungoji faya kala maire mo gollani maire mo ganduɗa gonɗo guila 2014 ha 2021 golla surtout manda e ɓeydinama hen duguiɗi gollani so sungoji gaari yo itti ɗon goɗɗo adde ko ɗum tan woni ko yimɓe cohlani promesse yimɓe cohlani dara kala maire gonnoɗo ɗon mo gollani oto muɗɗo wadde yo itti goɗɗo fayi ɗo gardata ko gollo wassalamu aleykum ha sagol inchallah jarama.